Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Allah walli en noon en timmini Fatiha. Joni heddi mi tongono on ɗum ha ɓado haqqillaji mon ɗi. Joni oɗon gandi ko ɗo gaccirnoɗon gayna baaliɗo jubriya ara alif lam mim gayna dariɗo dariɗo wowtaƴƴo ba jorɗo. Lesto ko ayna baaliɗo lam jubriya ha mawɗo mimarak wow lam alif alif lam daridu alif taƴƴo lam jubriya nunarak. Oɗon jii noon ko wayni ko tiginte wiye tiginte alif ay mim jubriya nunarak ɗum woni amin ni windirte. Tiginte woni alif mim jubriya nunarak. Ayde wadde on paami Fatiha woni hen karfeje nogas e goo janguɗon hen. Ɗeɗo noon joni garmi holdu on gandon ɗe jiyon ɗe paamon ɗe. Mbaɗon ni ay bajorɗo ay siñiije ay mimarak alif ay lam ay ha saqiru ara ha tungu piccuɗo nunarak yanara won jubriya. Paamide ɗeɗo karfeje sappo kanje bindirɗa bismillahir rahmanir rahim. Ay oɗo del e oɗo ayna dari wala ayna baaliɗo ɗeɗo ɗiɗi bindirɗa alhamdulillahi rabbil alamina arrahmanir rahim. Ay ɗo oɗo kef e oɗo woni wowtaƴƴo ɗo keɓɗa maliki yawmiddini. Ay oɗo ta goto ta jorɗo oɗo kanko nanno e nasta'inu ɗo. Ay ihdinas siratal mustaqima ko ɗon keɓɗa harfere saridu hande e ɗa koyngal e qafara ɗe tati lumbi ihdinas siratal mustaqima. Ay siratal lezina ko harfere wotere woni toon zadel oɗo an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waddallin kon ɗeɗo harfere woni toon gayna baaliɗo piccuɗo e daariɗo piccuɗo gasi. Ɗeɗo karfeje sa ƴeewi dow to ko sappo e ɗiɗi. Lesto ko jeenayi so rendi hawra karfeje nogas e goo ko ɗeɗo karfeje bindira Fatiha. Abajada noon ko karfeje nogas e jeetati jangeteɗe. Ay joni nder nogas jeetati Fatiha ƴetti hen ɗum ɗo henne
wadde heddi e tan ko jangete ko abajade ko jeeɗiɗi pet ayde ndeka faami fatiha so ɗiggi tan andu a waawi abajada ɗum saabi yimɓe Allah ɓe ƴetti fatiha jangi ɗum l'islam baa si yeñeje mima ciko cakan ala ko anduɗoɓe fatiha karfeje nogas goo ina moftanima toon kono walluma jangdema yaawa kono mo anda ɗum noon sikkatama taw fatiha ko meere ɗum saabi sellata njuula farilla walla naafila taw fatiha ala hen ayde ndeke noon jangdema hoto heño jangdema hoto haɓ ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen yo ɗiggu fatiha nani karfeje mum nani joni noon sen garti coggen fatiha o seeɗa seeɗa taw ɗon kollama nogas e goo ene mofti hen ɗum noon son keñima tan fatiha mon gasat taw on paamani fatiha ɗum noon sen garti tan mbaɗen fatiha ko gongol sen mbawi fatiha o ganden kaamilo dow ha less ene mofti nder ɗo henne karfeje jeeɗi keddiɗe ɗe karfeje 5 nana hakkunde naasi e falaqi ɗiɗi keddiɗe ɗe sa jangi alam nasarah nan to gasi ɗum noon wadde jangde nde ko jiɗɗa ko famde wona ko heewi ko famga ko jangira seesa seesa aɗa wawa ɗum wanjitade e karne ma joni kam a andi no jangirte heddi hankadi noon gattana fatiha he mbaɗan ɗum seeɗa seeɗa kalde pinɗa mbawa wanjita ɗum e karne ma yaawa ɗiggude kala ɗiggiɗi nafoore nde jiya ɗum hankadi kala ko jiiɗa ene windi on saha noon mami hollu on kadi karfeje ɗeɗo karfeje cojol majje cojol karfeje ɗe ko ganda harfere nde so adima no bindiranmi nde so woni hakkunde no bindiranmi nde so woni sara no windirte kayre ɓolde no windirte ɗum tan woni jangde nde ɗon sa wawi ɗon kadi kaamilo dow ha less ko wiyete libde hijju a wawi hijjo ngona so ari ene weeɓi ko saɗi ko tan ko ha mbawa ɗum ɗo limtongo ɓuri sadde e jangde so ɗiggi tan masɗe ɗe ene jaawi hankadi yawatema kono noon yataw a faami limtongo ɗum saabi eɗen jaaha eɗen garta eɗen dippa hen ko hatan ɓeydo kadi paama ko jangata ko gonɗa ko rewde Allah tinani qur'ana mo bindata o ko ɗeɗo bindi toon wadde aɗa janga qur'ana a tinani aɗa windane baraji a tinani aɗa janga aɗa wawa a tinani ɗum noon wadde tintu ɗum e nder ɓernde ma ganda gonɗa ko rewde Allah saɗa janga salguino ha laaɓa cer salguino ha laaɓa ƴetta kuɗol ma e karne ma aɗa wañide karfeje a janga ɗe fof o jangiɗo ɗe fof jangama ɗe noon nanna e nder fatiha he nanna e falaqi he nanna e naasi ha yettoy kamilo ha timmoy okke noon de famde joni sen gawi tan inchallah mbatten seesa seesa oɗon jawa ɗum famde kadi oɗon mbajito ɗum saabu ñalawma goto ma ar mbaɗen fido oɗon binda mbeɗa daara so bindani da mi anda on mbawa wadde ɗum saabi mi jaɓata yawde yaltude ko janginanmi on ko beele ɗum ɗigga ɗum faame ɗum ɗigga ɗum faame waɗi yo rokkon ɗigginde rokkon famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina allol mon nan ɗon son gari tan gandon ko ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi ngol ngala e fatiha woni fa jorɗo ala e fatiha
ay jaatongu piccuɗo oɗo o ala e fatiha ay shintoyɗo oɗo piccuɗo oɗo o ala e fatiha ay suun endu ɗum ɗo suun endu ala e fatiha on paami ay zakoyngal wiyete ala e fatiha ay khatungu piccuɗo ala e fatiha ay zayyin ala e fatiha ɗeɗo jeeɗiɗi ngoni ngala e fatiha ɗeɗon ndendata ngenta e fatiha keptoya karfeje ma 28 abajade ɗe jangateɗe ɗe esi ɗo tan woni fof rendiɗo a andi ko janguɗa hen ko 21 ena e fatiha faajorɗo jaatongu sun endu shinto kay sun endu zakoyngal khatungu zayyin ɗeɗo karfe jeeɗiɗi woni ngala e fatiha ha jangi noon rabbil falaqi keɓa faajorɗo a jangi men jinnete wannati jinnati o keɓa jaatongo jangi min sharri keɓa shintoyɗo a jangi min sharri nafasati keɓa suni endu wana zakoyngal o sa jangoyi dow to seeɗa simore wiyete almasraha nde nanton zakoyngal zayyino khatungu o a jangi ma khalaqa a welti ɗon gasi wadde faajorɗo e jaatongu o e shintoyɗo e sun endu o e khatungu o ɗiɗo joyi nanen moftinima e nder falaqi e naasi zakoyngal e zayyin sa jangoyi almasrah nanto mofti nani allazi an qala zaharaka sa jangi wisraka tan wisraka ma yiɗon zayyino walla janga waylu kulli humazatin matamo ɗon zayyino zakoyngal noon koma jaha almasrah jiya ɗum toon on paami ɗon ɗum ɗo tan woni jangde moɗon so ɗo ɗiggi tan hankadi ko jangete fof tongimo ɗo non ɗigginta mbawa ɗo tan mbawata jangde ma yaawa ƴette kuuɗe karneji mbañotoɗon janngol an jiɗɗo jeede heno wat 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya li jawa sabo naata onon wonɓe Dental Dina TV walla wonɓe Facebook bisimilla moɗon balle mon cohla ngare gadde balle e jingere ko galle men golle men jingen ballen numéro nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa ko mbawɗa hen aɗa faandi aɗa wa Allah aɗa walla jannginoɓe e jangoɓe kala goto mon yo waɗi hen noon on Facebook ɓe nane haala jaɓe haala oɗon wonɓe YouTube ɓe nane haala jaɓe haala oɗon ballete balle oɗon jingante jingue ko oɗon ballate balle ko oɗon jingante jingue amin gandi on toon amin gandi oɗon toon wadde etoɗe addude min jiya on wono min ganda ko watte ko ene yetto on oɗon naftoro